Fulbe TV albarka Fulbe TV albarka te Fulbe TV albarka Africa albarka modon Fulbe TV on jetama on juram e bendarani leñol pulagu albarka modon Fulbe TV yo Allah nabru golle yeso eni ko suttini accini addi haala ala ko tongi gere si bondodirama ndaare Fulbe TV ko télévision mo anduɗa kala ko anduɗa pularno e mum harayimo ton waɗe subscribe joni Fulbe TV no weli ha hemde to Sare Gubu Student Association alkalos o salmini jarga the imams o salmini imam the school committees o fof salminama chairman school chairman o salminama teachers and parents ticcaɓe muɗum ɓe gollidiɓe mum ha sukaɓe janggoɓe ɓe fof calminama students janggoɓe ɓe greeting to you all. onon fof on calminama I would like to welcome you mo faala jaɓɓade on e nde ɗo jonde to Sare Gubu Basic Cycle School. gandiranta ko ɗo woni school Sare Gubu Basic Cycle School. I am pleased to witness o wi omo welti o tawtorede e nde ɗo jonde han this here Sensitisation for Sare Gubu Student Association. gandiranta ko jonde famminde yimɓeɓe e nde toɓɓere nde garten hikka mbo welti e tawtorede hen. Okay, I would like to seize this opportunity mo faala ƴettude e nde ɗo jonde to advise the students o jayto sukaɓe janggoɓe ɓe to be disciplined. yondenama yo ɓe ne'o. Discipline is very important. needi ko gandiranta ko hunde moƴƴude he neɗɗo. If you are not disciplined, kala mo ne'aki you are nothing in this world. hay hunde jomon wawata wonde. And take their education seriously. yoɓe nangir jangde mumen o juuɗe sappo. Education is very important. sabu gandal ina waɗi nafa. But while I'm very sorry to say this word, o wi omo ñaago yimɓeɓe yaafuye kulle ko o arta haalde ko because some students grade 7 up to grade 9 they leave school. gandiranta woodi yaltoɓe school ɓe gandiranta ɓe grade 7 yaade grade 9. So if you ask their parents, they say they're supposed to go to their husband compound. si a lamdima jinnaɓe mumen ko hoɗum woni sababu ɓeɗo sukaɓe yaltude school mos spécial sukaɓe rewɓe wiye ɓeɗo ko resoyteɓe. That is not nice in the education system. ɓe mbi jangde yarani noon de. But I want to introduce one thing in this school here. boy faala wadde implement ko ɗum woni addude ɗo hunde wotere ɗo school. If anybody want to take her daughter to marriage, kala paalaɗo resnirde ɓiɗɗo mum tawa ko ɗo school ɗo ɓe goni. I will take you to the human rights court. yo a andu o wawa Sare ko ɓuyle o ɗirana yettedejere yalanamo jajjajaram yalanana erno ɓuule jaranama amilo babomɓenano addu akkemi halanana emi teytana aliyade amilo baale o ɓenano addu akkemi halanana emi teytana alidaro addu akkemi halanana amilo babomɓenana siti jajjal yalanana siti jajjal yalanana addu akkemi halanana siti jajjal yalanana amilo bawol ɓenano addu akkemi halanana amilo baale o ɓenano oni kanadi amminani jalkatala jarallama baba mbala yala jala baba mbala bajallama ɓeni tabal yammiye emaɗomi yero ero gorko jarallama sembe ne kunnaɓe miyo sembe ne kunnaɓe mala silemani yammiye jalkatala mi halanana
sallallahu alayhi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jettat jinnaɓe meɗen ɗum woni jinnaɗo debbo e gorko en jettat kala mo gandiranta tawama waɗingel muɗum woni ko feere walla jawdi e wadde o programme ɗo en calmini honorable deputy speaker Sidi SK Ndiaye en calmini jarga e almami en calmini hoɓɓe meɗen tedduɓe en calmini kala association tawaɗo ɗo e on mbasani nande kanaji ɗo haala ɗum woni affaire team o en toɓɓere hikka nde yimɓe kalta haala nde ɗum woni drogue abuse si en kaali haala drogue abuse noon e jogii fannuji so a yiɗi kaala fannu cellal o a yiɗi kaala fannu duwa o kanaji haali fannu cellal o min darimi ɗo komi haalnan fannu duwa o ɗo mi kontinde miɗo welti darade ɗo en miɗo salmina SDC naɓe mi yettiɓe koɓe kooli kam kulle mi daro ɗo mi haala toɓɓere nde garanmi ɗo haalde haala nde sengo luwa ɗo nder Gambia ɗo en kala fannu mo jaaruɗa tawat woodi luwa lelnaɗo ha e feewi kulle si tawi hono ɗum noon waɗi walla si on luwa bonnama sarɗiyeji lelaɗi ɗi ngoodi kulle joom bonnuɗo o walla tuumaɗo o rewne ɗin sarɗiji ndewne e hoore muɗum so luwa o mbo garanmi ɗo haalde haala ko ɗum woni the Drug Control Act 2003 o woni luwa mo gandiranta ko o kippi sengo drogue o wontina goɗɗum ni han harmini yeyde drogue walla ñamde drogue walla moftude drogue si en naati e o luwa ɗum woni the Drug Control Act 2003 mbo waɗi define ɗum woni mbo waɗi explain mbo sifi ko hoɗum woni drogue mbo wi ko kala ko gandiranta ko woni ko condina ko ndiyam walla ko poɗɗe ɓe gandiranta si a waɗi ɗe ɓanndu maɗa woni ko ka jarɗo walla koye kine ma mbaɗɗa walla koye ɓanndu ma mbaɗɗa si tawi waɗat effect ɗum woni sansat an neɗɗo o no mbaɗani woni ko ɗanninma walla ko ɓeydu doole maɗa walla ko ittu hakkille maɗa a memano ɗum a watta ɗum mbo wi ko ɗum ɗo woni drogue o luwa ɗo noon mbo holliri si tawi neɗɗo gomnati watta ɗo en duuɓi dantan jawti ko wiyete badgol drogue badgol use drogue ko gandiranta ko jiyannoɗen woni fimji walla jiyannoɗen e community ji goɗɗi kono taw ɗum ala ɗo en ala noon ko waɗi ɗum si wona yimɓe gimmoɗo jeeha hono kombo en walla jeeha ɗe tuuɗeje ɗe gandiranta ɓe kawra hen yimɓe ɓe gandiranta ko golliloɓe drogue ko ɗum addi ɗum ɗo en han e mbiyanno on tuma ɗum ala ɗo kono han si a yehi galle moɗon si a tawan ɗon goɗɗo tan keedal moɗon tat goodi gonɗo ɗon walla aɗa andi musidɗo ma mo gandiranta ko drogue addict mo waɗani use tan tat ko mboye woowi ɗum walla mbo yeeya joni noon wayto en mbi immotoɓe ɗo en jeeha walla woɓɓe ngara ɓe cansa jikkuji meɗen saka noon e dow sukaɓe eɗen mbawi wiide jo en keeɓi waɗoɓe use drogue so e nder March 2024 the Drug Control Agency ɗum woni fannu mo gandiranta dariɓe e haɓade e jeygol drogue walla haɓade yimɓe ɓe gandiranta ko waɗoɓe use drogue ɓen gaddi report ɓe mbi hitande yawti hitande 2023 nden fodde yimɓe 633 nanngama taw ɓe nangira ko yeygol drogue walla ɓe nangira ko gollitoroɓe ɗum woni ko fimoɓe walla ko yaroɓe e nder ɓen yimɓe 633 ɓe mbi gambianaɓe tawaɓe hen ɓe ko yimɓe 939
ɓen goni Gambianaɓe nangaɓe taw ɓe nangira drogue woni ko yeeyoɓe walla ko golitoroɓe ɗumen. Si a ndaari society o no mo woniri en koddigal meɗen ɓuroɓe haccitorde drogue ko ɗum woni sukaɓe giiduɓe 17 walla goɗɗi o iɗon ɓura famɗude yaa ha duuɓi 35 the youth bracket ko ɓe ɓurta wadde youth drogue. joni noon ɓe mbi ko saabi ɗum walla ko taki ha ɗum heewi hen ko rafi golle hewɓe yiɗen jillo ɓe ngala mecce ɓe ngala golle joni ɓe ngala heɓe ɗo ɓe gollata ɓe dañata jawdi ɓe natta hen ɓe ɗaɓɓude kalis ɓe gona e jeygol drogue walla se mbiyen ko peer pressure ko ni woni mi immoɗo miɗo yilloda e oɗo taw kam ko baɗo use drogue no mbiten ni en si neɗɗo walda e kañum e balde an si ɓoyi tan on wattat ɗum mi tawa ko taki ha yimɓe ɓe sukaɓeje ɓe ɗum woni yujji ɗi ɗi mbaɗa use drogue si ɗon yawti han ɓe mbi lack of parental control ɗum woni wasdenede délégation ji immorɓe ɗo ha Kombo onon fof on calminama ko huuri en ko ceeje ɗe fof calminama jargaji ɗi kadi e hawriɓe hen ɓe fof onon fof on calminama jinnaɓe meɗen rewɓe wandiraɓe men rewɓe wandiraɓe men worɓe jinnaɓe worɓe onon fof on calminama nde toɓɓere nde kalanmi han nde fotano wonde hay e programme meɗen e hande kono sa yii nde haala ɗe balɗe fof no Mr Président haaliri ɗo ni ɗe balɗe fof hay to musidal Sare Gubu to fedde nde gandiranta Sare Gubu naɓe fof toon ndendi en mbasani toon nande kibaruji mettinatɗi en ɓerɗe enen fof ɗum woni affaire nguya joni ko kalanmi ɗo ko juutata no feewi because wona ɗum affaire drogue ko affaire nguya tawano kay toɓɓere meɗen nde kono si tawi a yii association o SJSA wi yo hunde haale hen ko yimɓeɓe fof ɓey kuli kadi ne goto fof ɗumi woni goƴa muɗum sabuna si nguya heewi e tundu tan yakkere waɗat en puɗɗi nande ceeje i tuuma en cappino wonde ɗo nguyay ɗo mawni ɗum noon yen wonani hersa ɗum en wonani sunuye kadi ɗum en wonani loobre ko ɗum taki ha eɗen kaala haala nguya joni mi haalana ɗon hoɗum luwa o wi si tawi woni neɗɗo nanngama e wujja hoɗum waɗete kono ɗo he ɗum mi haalana ɗon ɗum ko sukaɓe ɓe kaldanmi sukaɓe tundu ndu fof wona Sare nde tan waktu ɓaawa seeɗa e 2023 mi heɓino opportunity walla mi tawano e yimɓe ɓe gandiranta ɓe cuɓayo ɓe daaroy kaso Gambia mawɗo ɗum woni mile 2 Banjul yo ɓe daaroy ko woni toon ko kalanmi ɗo ko wona hulɓingol hay goto ko kalangol on goonga e laaɓande on reedu janggen hen enen fof ganden oko woni mile 2 mile 2 e tami sengo wiyetego remand kadi tami sengo wiyetego convict wing sengo remand go kala neɗɗo mo gandiranɗa a nanggama hakkunɗo e ñawore ma taƴe sa naɓama mile 2 koto gon sengo naɓeteɗa suudu remand ndu fewnira ko nabde eede yimɓe 90 si heewi kono min jeehi min tawi toon wona min tan ko min e gollidiɓe am min tawi toon ko ɓuuri temeɗɗiɗo neɗɗo ɗumi soka ɗumi waɗa he dula mo gandiranta ko yimɓe 90 foti nabde ta ko yo feew min gimmi ɗon min jeehi to gandiranta yimɓe ɓe gandiranta ñawoje mumen mbaɗama ha ɗe taƴama ha ɓe coka luwa wi yo ɓe coke min tawi toon dulaji ɗi gandiranta ko ɗumi waɗa balɗe kono balɗe ɗe ko palume mbaɗa hen walla jooye walla babare sifa ɗin min tawi toon joni a tawat misal wano ngal ɗo ni ɓalal ko fotino ɗo ni ɗum mbiɗo yiɗi gacci toon he mum hakkil janggen hen ko fotino ɗo ni tawaga dowga yimɓe hen leeli hakkude o babare pawe hen woɓɓe lelo lees woɓɓe lelo e dow babare he ɗum ɗo wona mi kulɓinowo hay goto komi haalande on ko woni mile 2 ko taki ha miɗo ɗum haala luwa Gambia o mboy lelni sarɗiyeji tiiɗɗi ɗi gandiranta si tawi woni neɗɗo nanggama e wujja poɗɗi rewde e hoore mum on luwa mbo wiyete ko criminal code of the Gambia ko on woni luwa kippuɗo diwgol luwa ko fati e crime
sa uditi on luwa sa ndaari damal battungal nogas e jeego ngal haali haala wona gujjo o tan walla wona diwɗo luwa o tan kono kala balluɗo diwɗo luwa an luwa rewi e hoore maɗa an luwa ta nanguima si a ndaari affaire nguya guito bujjugol nayyi ha to bujjugol baali kala ko wawi wonde luwa o wi wonde si tawi woni a ƴefti hunde nde gandiranɗa wonande bagage ma woni ko meselal na ko nagge na ko mbaalu na ko puccu na ko ɗum wawi wonde foof naɓa ɗum mbatta jeyal maɗa walla kaɗa ɗum jooma o ta an a anniyaki ruttude kala nde mbaɗɗa noon jawdi jananditaɗa woni gujjo joni noon luwa o mbo yawti mbo wi si tawi woni neɗɗo wujji mbeewa walla mbaalu walla nagge walla ko wawi wonde foof wonande tan ko daaba johowo an luwa o ima wawi sogde ha ko yahata duuɓi jeeɗiɗi duuɓi jeeɗiɗi kaso noon si a ndaari ɗum a itti ɗum he gurdam neɗɗo ɗon wano ɓiɓɓe ɗiɗo walla ha to tato ɗiɗon mbawi hejde si a haɗama ɗin duuɓi jeeɗiɗi a waɗama kaso an si tawi woni ko a neɗɗo gandiranta aɗa fonno wawde jogade debbo walla aɗa fonno wawde jogade gorko ɗin duuɓi jeeɗiɗi perduɗa ɗon aɗa wawi perdude ko yahata e ɓiɓɓe ɗiɗo walla ha to tato ɗum sa ndaari ɗuman ɗum ko hunde mawde nde gandiranta ko fonde accitede hakkille si a yeji misal a waɗi ɗum sengo tawi woni wona haala ɓeygu kalta woni tawi ko jangde kalta gi grade 1 ñande puɗɗiɗa grade 1 jaaha ha grade 7 ko ɗum timminta duuɓi jeeɗiɗi sa waɗi duuɓi jeeɗiɗi kaso ni wayno a perdi duuɓi ɗi gandiranta ima ponno ittude gi grade 1 namma ha grade 7 walla si ɗum ala ittuma gi grade 6 namma ha jippina school ɗum noon wona jeeɗiɗi i famɗi ga haala kono ga kaso ɗum famɗani sabuna a perdat hen time kewɗo so tawi woni ka gollannoɗo misal haala tan tawi woni ñan fof ko temedere keɓannoɗa e golle maɗa si a golli lewru ɗum eɗen gandi lewru ndu laabi temedere balɗe capantati ɗiɗi laabi temedere ɗum ko guluje tati dalasi walla te eɗen gandi ɗum i famɗi sa joni hitande nde ko lebbi sappo e ɗiɗi goni e hitande he sa ƴefti guluje tati laabi sappo e ɗiɗi ɗum yaha ha guluje capantati e jeego dalasi ko ɗum woni ko perdata e hitande he si tawi no woni ka gollowo ñan fof waɗa heɓa temedere eɗen gandi noon golloɓe ɓe foof ñan fof woɓɓe keɓa 100 walla ko ɓuuri ɗum so ɗum sa ndaari kalis mbo mbawta perdu e ɗin duuɓi ɗum heewi hay ɓurtiti joni ƴeftuɗen guluje capantati e jeego mbaɗaɗe e machine ndaara duuɓi jeeɗiɗi ɗi ɗum ko kalis jelu ɗum hawrata ɗum wona kalis seeɗa ɗum ko ngaalu molanaɗo jomon perdata hen so ɗum yawti ta wona an gujjo o misal ɓiɗɗo ma wujja walla musidɗo ma wujja walla sehel ma wujja mbo wujja tan mbo ara mbo suuɗo ema walla mbo ara mbo reynduma ko wujja ko walla si ɗum ala han ɗaɓitoɓe bandiji i gara tan an mbiya bandi alaɗo a meeɗa yiide bandi ta an aɗa andi wonde aɗa jogui bandi walla aɗa suuri bandi walla aɗa tami ko wujja luwa i waɗi hema anne jungo so tawi woni a ñawama hay an ko duuɓi jeeɗiɗi poɗɗa sokede eɗen gandi ɗum famɗani so ɗum yawti eɗen gandi nguyaji ɗi ko nde woni toɓɓere watido way tawi mammo hewani nguyaji keewi siifa woɓɓe garat mbara daaba gujja ko warako walla jomon tawa daaba dula wara mbo kulle heɓa no wujjiri daaba o ɗum ko kalanmi ɗo ko eɗen gandi wona pillari tan eɗen gandi waɗi ɗo hikka e ndungu he en jii yimɓe ɓe gandiranta beyangeji mumen tawe to wuroji walla ɗi nangue ɗi mbare jomon wara ha para tan naɓa huttoya walla naɓa tewo hay ɗum luwa ɗum haaɗi luwa wi si a tawi woni a nanguirama ɗum an si a naɓama ñawore an tigui aɗa wawi yaade kaso fodde duuɓi jeeɗiɗi walla ko ɓuuri ɗum famɗude no wawi wade foof hay siko hitande neɗɗo soka ɗum ɗum ko time kewɗo joni noon en kumnirat yewtere nde e ñaagade tundu ndu foof yo en ballodir kaɗen bandiya mbajoɗen ɓesguli meɗen yo ɗum ustat on calminama jam ñallima min beltanimama e argoma mi calmina Sare Gubu naaɓe foof mi calmina kala ɓiɗɗo Fulɓe Afrique walla kala ɓiɗɗo garɗo ɗo hannde pour taweede e o programme e min on mbitemi ko Mahoulen Cissé woni vice président Fulɓe Afrique wona mangu am okki kam o place
kono ko hoorare e jam e teddungal wongal ngal e fulɓe africa ɗum tagi hande darimi ɗo pour haarde e inde fulɓe africa onon fof ɗon nganndi fulɓe africa e ko groupe sukaaɓe pour renndindirgo fulɓe fof fulɓe africa wi pullo fof ko pullo ɗum woni kala ko mbawɗa wonde ta tan ka a pullo ka ɓiɗɗo fulɓe africa te fulɓe africa fotani e pullo fof ko pullo fulɓe africa ɓe ngadda jam ɓe darani jam hakkunde fulɓe e leƴƴi wonɗi so fulɓe africa noon ko ɗum darani seeɗa he ko ngandumi ko e fulɓe africa e Sare Gubu ɓooyi wona hannde mina wawi wiide fulɓe africa woni Sare Gubu woni fulɓe africa ko hande sa itti ɓiɓɓe Sare Gubu nder fulɓe africa a heddortake hay hunde nden noon Sare Gubu e fulɓe africa ko gootum c'est o programme mo mbaɗa toon mina mon weltani e programme te sago am o programme bo waɗe Sare amen minen mi ari ɗo rowanni mi jangi ɗo ko heewi mi yi mawɓe ɓe no ɓe mbaddata hono sukaaɓe mbaddata koddigal wongal hakkunde sukaaɓe e mawɓe neydi ndi ɓe mbaɗi ɗe sukaaɓe ɓe sago min nene ta Sare amen ko wayni won toon tamin keewal janngooɓe sabu so a yi Sare amen a kontat ko yimɓe ngeno janngine Sare hen so mbiɗa on wiya yo on continue ko mbatton ko e inani wonani weltare e kulle ko topic mo ngadduɗon o hannde ɗum woni drogue abuse e koko yakkata neydi men no bete sa laari ɓiɗɗo pullo andirano ka yargol konjam fimgol taye walla goɗɗum e goɗɗum ko diine janginanen e diine ɗe holli men ɗum wona hunde nde ngannatama ko hunde jarde nden noon si Sare Gubu naɓe darima pour haarde o topic ngandon ko minen fof renti e moon minen fulɓe africa nden denti e o topic minen nde sabu minen ko naɓata pulaagu yeeso ko naɓata yimɓe men yeeso ko naɓata sukaaɓe men yeeso ko ɗum darni men so mi haali haala neydi wondi nder Sare Gubu ngande ndi neydi ndi mbaɗɗon e sukaaɓe moon namin yettani kala ɓe mbawi wonde min mi liggodi e seydal Ali Ba kam woni boss am to office to nde seydal ari office amen ko jam e rentindirgol o addi toon ñande seydal accata office o wi mbo yaha janngoygol office o fof ko ngulluɗo ɓe ngandon ko neydi ndi mbaɗɗon ɗum e sukaaɓe ɗe he janngo ɓe ngandi o heno ɓe goniri ni ko ɗum taki ha ɗum wawi yaade nde min jetti on mbiɗa wiya mawɓe continue ko mbatton ko gila men ngari ɗo fulɓe africain nayi hoɓe belti ko ɓe belti ko ɓe yi gila e sukaaɓe tokosɓe ha e mawɓe rewɓe fof ɓe ndenti e o programme ɓe mo mbaɗa support nden noon mbiɗa on yetta miɗon mon weltani te wonani kam weltare arde ɗo te sagam kala hitan mi arat ɗo sabu ko on janginat kam te ko janginton kam ko hunde nde paalami nattude to amen ha minenne min mbayno ɗum ɓe sukaaɓe Sare Gubu naɓe mbaydini nden mi yetti on jarama Sare Gubu le onirana jinirana yetene jari ala no jajja jara ya ala erno bule jara nama amilo babo mirano ajwa ke mi ala na ebi te jala ali ali amilo bale mirano ajwa ke mi ala na ebi te jala ali daro ajwa ke mi ala na amilo babo na siti jajali ala na siti jajali ala na ajwa ke mi ala na siti jajali ala na amilo babo mirano ajwa ke mi ala na amilo bale mirano oni kana di amini yakatala jaralama baba mala yala jala baba mala bajalama beni tabali amire de madami yero yero ko bajalama sebene kunna bibiyo sebene kunna Fulbe TV albarka Fulbe TV albarka te Fulbe TV albarka Africa albarka modon Fulbe TV on jetama on juram hebe darani leñol pulagu
albarka modon Fulbe TV yo Allah nabru golle yeso. ɓeni ko suttini accini addi haala ala ko tongi gueɗe si bontodirama ndaare Fulbe TV Fulbe TV ko télévision mo anduɗa kala ko anduɗa pularno e mum hara himo toon waɗe subscribe joni joni Fulbe TV no weeli ha